Musidɗo, a jaaraama. A jaaraama. Innde nden ko honde, ko honto ka meɗen? Ko Mamadou Aliou, ko Labe woni ka men. Honto e Labe? Labe kay innetee ɗon Nusi. Nusi. Pular ngal on nanay ka on haalay? Men nanay, men haalay. Ko honno e mo ɓurɗon? Ka nanayɓe ka haalayɓe? Ka nanayɓe. Ka nanayɓe? Si. Jooni en ndaara kadi ka honno ka haalayɓe kadi ko haa honto kadi fooruɗon e muɗum. Mi watta lande seeɗa, ɓay pular ngal waɗi ko fina faama faami, en ndaara honno ɓeydindiren e muɗum, fii e ñiiɗin haala meɗen kam. Hiɗen anndi hannde ka génération men on fewndi ɗo, e hiɗen utilisa mots ji goo français, kono haray haalugol ɗi pular haa ton, haray no waɗi jiɓili ɓe mum. Siɗa innde goɗɗo pular, je t'aime, ko honno haynirta mo? La yiɗu ma. Siɗa innde goɗɗo pular, tu me manques, ko honno haaliranta mo? Ah, ɗum mi faamaani. Ok. Ka landa ngal woni ɗiɗi ɗon ka, on ka landa ngal woni tigi tigi ɗon ka ƴi'al ngal woni ɗon. Ko honno innete ka pular? Je t'adore. Ɓay en haalay ɗum ka français, a yewtude ɓeyngu ma, jooma, weldi jooma, ay na goɗɗo je t'adore. Ka pular, ko honno sifanorta ɗum goɗɗo? Honno ɗum innete? Honno innirta ɗum goɗɗo? Ɗa wela lan. Ɗa wela lan ko tu me plais. Alors, mi anndaa. Non, kanko ko sattinaali o inni o anndaa. Jaaraama. Innde nden ko honno e ko honto ka meɗen? Min ko Billo mi innete. Maali Yembere woni ka men. Yembere Maali. Ouais. Honto e Maali Yembere? Duguntundi. Duguntundi. Haray musidɓe Maali Yembere ɓe Duguntundi kala ka ɓe wontiri haray ɓe salminaama. Ɗum ɗo men fotti e musidɗo amen. Ɓay si innama Leelu ma Cangel Ɓoori Maali Yembere ko menen keeri ɗo. Ko gaɗa combat e gaanin combat. Ɓen men gaɗa men inna ɓe gaɗa. Haray musidɗo ɓay pular ngal ko fina faama faami no woodi lande ko mi faalama landa ɗo ndaare an kadi nder gandal ma ngal. Say wooday ko wawɗa ɓeyditande e bolonda meɗen woni anda hoore ma Haalpulaarɓe ɓen. Ok, ok, no problem. Ka génération men on fewndi hannde ɗo, ka saa'i meɗen fewndi ɗo, buy a nanay ɓe inna on ɗo ni honno tu me manques, je t'aime, sifa ɗin piiji. Ka pular, ko honno innirta je t'aime? Je t'aime, ay na la yiɗu ma. La yiɗu ma. Ko honno innirta tu me manques? Tu me manques, la wulɗa ma. La wulɗa ma. Ouais. Ko honno innete ka pular, je t'adore? Ah, ko ɗon non. Ko ɗon non, frère. Je t'adore, hiɗa wela lan quoi. Hiɗa wela lan. Selon hakkil ma. Voilà, selon. Mais andi kadi on hiɗa wela lan nene kadi tu me plais ka. Ouais. Donc haray je t'adore. Ah, min selon hakkille an hiɗa wela lan quoi. An ko non hakkil ma nangi. On jaaraama. Ok, on jaaraama. Innde nden ko honno e ko honto ka meɗen? E min ko Moustapha Balde, kono ko Mawludu ɓe innata lan ko momi Telemele, Barkere. Telemele goto gaynay. Goto gaynay. Ka honɗum e muɗum, ka ceernoyaagal ka gandal? Ka gandal, e ka moƴƴere, e ka diina fof ko menen. A musidɓe ɓe Telemele kala kam hikkude ɓe salminaama. Haray musidɗo ɓay Allah yewti ɓay inde pular ngal ko fina faama faami no woɗɗo lande seeɗa ko mi faalama landa ndaaren so wooday an kadi ko wawɗa ɓeyditande musidɓe men ɓe. Allah waɗi pular ngal ko haa on no ko ɗengal luggungal. Ndaare onon kadi ɓe Telemele ɓen ko haa honto wawɗon. Hiɗen anndi hannde ka saa'i on fewndi ɗo, ɓurɓe ɓen e meɗen, e siɗa yewdiri on ɗo ni woni rewɓe men ɓe, woni weldiɓe men ɓen, anana woɓɓe ne inna on ɗo ni honno, e je t'aime, tu me manques, sifa ɗin piiji. Ko honno je t'aime innete e pular? Miɗo yiɗu ma. Tu me manques? Milan hatti ma. Hiɗa hatti an. Ok, landa ngal ka wonon tigi tigi. Ko honno ɓe innata je t'adore e pular? Miɗo rew ma. Hiɗa rewi lan. Hiɗa anndi le goɗɗo wawata rewde banu Adama. Ko honno wawirta innde banu Adama hiɗa rewi? No, ko sanso ndarirte. Parce que si ka ndaari ka français kadi, sa inni j'adore Dieu, ko ɗa rewde Allah. Sa inni j'adore une personne, ɗa rewde mo na sens woni ɗa rewirde mo ka diina, wona so tawi ko Allah ma. Mais ko rewirta mo ko hakke ma ɗa hattini fii makko ko ɗum wonɗa mo rewirde. Musidɓe, haray on no mo Telemele on holli ka gandal. Haray mi la sakkita, vidéo mi sakkino wadde, mi lanno ko honno innete je t'adore e pular. Ko ɓurta, ko adda non anndude kon taw, no woodi konnguɗi e haala annasarayankooɓe ɓen, haalaaji luɓaaɗi ɗi, ka haala men, en waawataa ɗi fillorde no, kono en waaway tun nantindirɗe no anndirɗen non, kono en waawataa ɗi waylitude. Haray je t'adore kono o sifori non, ko ɗum non woni rewgol goɗɗo. Hiɗen anndi le ka diina meɗen, ka naamu meɗen, banu Adama waawataake reweede. Kono so en inni haray en traduisay haala kan, haray je t'adore ko innugol hilan rewuma. Haray ko ɗum ɗo wonno réponse on. E fii question ko honno innete je t'adore ka. Weltanaama, a jaaraama, mbeɗa say ko ƴettuɗaa kon fii jaabiɗaa haray e lande amen ɗen ɗo. Haray vraiment an kadi meɗen weltanima, meɗen jarnuma sabu ɗa wallitaade sukaaɓe men ɓen Fuuta Jalon no ɓe annditira haala maɓɓe kan, no ɓe waawira wolirde haala maɓɓe kan. Haala kan no metti wolde. Mo kala surtout Fuuta Jalon nanirta cenngoli ɗin fof mo ɓe naniray ka façon façon. Kono si yewtiraama ni, mo ɓe annday wano ɓe Mamum ɓe no wolirta, ɓe Telimile ɓe no wolirta, ɓe Labe ɓe no wolirta, haray ɗum ɗon no wallito haala men kan ka ñiiɓugol. Haray ɗen torondiri, mbeɗe weltanoɗen wano mon en, e woni an, woni wayɓe wa ma wonɓe wallitaade no haala kan ñiiɓira. Men soutenant on, men wallito on fii no évoluer on, parce que so on évolue on wallita e communauté on. Haray on, onon kadi on jaaraama, moƴƴa, moƴƴa non, meɗen weltani on. Awa, haray albarka, a jaaraama. Merci, a jaaraama buy. Haa jooni haray a jaaraama, mbeɗa say ko jonnaa men kon fii jaabagol lande amen, haray ko ɗum ɗo wonno lande marno ko lande, no lande ma hannde. Haray albarka, a weltanaama. Awa, on jaaraama.